Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray lan mari lanndal ngal mi faala lanndanaade jama meɗen on fof. Lanndal ngal ko honɗum woni ɗum? Ko jiwoy e markoy duuɓi 6, ma ɗum duuɓi 7. Si hawri woni ɓe yii règle ji maɓɓe ɗin e nder ɗin ɗon duuɓi, haray ɗen anndi haqqille maɓɓe ɗen déjà fenndanaaki gollitirgol korka kan. Ene, no sellana koy ka koy hoora, kaa do haray korka kan waɗɗaaki koy. Fii honɗum? Sabu haray on sanga hay ɓe annda ko honɗum woni farilla korka, ma hara ɓe tenata hoorugol ngol sabu fanɗugol duuɓi ɗin, ma ɗum fanɗugol ɓanndu ndun e haqqille ɗen, fenndagol ngol, sennditirgol piiji ɗin. Est-ce que haray no sellana ɓe ka ɓe hoora, kaa do haray sellata ka ɓe, hiɓe waawi ronkude hoorugol? Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykumu salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe meɗen ɓe lanndi, fewndo ka fewndi fewndo ɗo paykun, kun jogii kun duuɓi 6 ma duuɓi 7 haa telen 9. Hara non o hellifaama, o yii farillaaji makko ɗin. Jooni non suumayee on hewti, hara himo pelɗani seeɗa, mo fanɗani hoorugol ngol. Haray ko honno gerdetee? Wallahu taala ala wa alam, haray ko adii kon taho, haray kun paykun ɗon, haray o hellifaama. Maadaama arii si tawi hara hinaa nawnaare. On paykun ɗon, si o waaway hoorugol, haray ko yo hooru. Si tawi o waawataa hoorugol, haray ko yo ñaamu. Si o ñaamii non, haray mawɓe makko ɓen ko yo ɓe wallito mo, o waawa yoɓitiroygol seeɗa seeɗa. Surtout wano enen wuuruɓe Europe gaa ɓen, saanga ka tawata ɗon haray futuro on o aray telen wano e 16 heures, o yoɓitira ɗon seeɗa seeɗa ñallal, balɗe 2, ñallal, balɗe 2, haa o waawoya timmingol korka kan. Amma non si tawi ko moyende ɗum ɗon 5 ans on fop, haray ɗon o waawataa hoorugol, parce que ɗum ɗon haray ko sabu nawnaare. Jongande ma non ka timmi 7, 8, 9 ɗon, si tawi o yii ellaaji makko ɗin o laaɓi, haray ko ɓe wakkilo, haray o hoora. Si tawi non ko wonɗo e janngude ka lekkol, si tawi bonnay ton, haray mo waawi taƴugol ngol, kono si hewtii samedi, dimanche je ɗen ka lekkol ɗo yahataake ton, fii wata ɓe heɓu problème kamɓe e lekkol on e laamu ngun, haray yo hooroy samedi e dimanche je ɗen, inchallahu, haa waawa timmingol lewru ndun, ko adii oya suumayee arde. Wallahu taala ala wa alam. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.